yalla waddu barke e Fouta Diallo arno e nyalande tay ko almami Omar mo almami Abdul mo ba demba mo almami Sori Mawdo be wurno no wuriden ni be wi ka kewlbe mabbe be ha sa kewlbe mabbe be ya hale bawalbe mabbe arno e nyalande tay ko sayku Salihu Balla jibinno Alpha Ibrahima Alpha Ibrahima jibinno Alpha Dramani koyin tombal balbe be wurno no wuriden ni be ha sa kewlbe mabbe be wi ka kewlbe mabbe si puccu lutino wajju o jonno gawlo makko be jetta mo ka maker tayde makko tunu sakko fere muta hakunde be makko aybe makko arno e nyalande tay ko nduyebe ben tay Alpha Abdullah nduye tay ben no wurno wuriden ni be wi ka kewlbe mabbe ha sa kewlbe mabbe yahale bawalbe mabbe si puccu mabbe lutino wajju be jonno gawlo mabbe be jetta be ka maker tayde mabbe tunu sakko fere muta hakunde be mabbe be makko arno e nyalande tay ko cerno Sadu mo dalen kanko cerno Sadu mo dalen ko kanko jibin cerno tijjani ko kanko jibin Alhaji Muhammadu Sellu Seyda Yattali Diallo ka sele yaabe baytulay be kudde Allah rewali baydu minan nari garibu minan zannati gadi be jambi kebali sakiti be jambi kebali dimbobe leydi baba goddo mo leydi baamu dimbe taako sabu non fin tawdon ciuchal fin don tawdon dokkal fin don tawdon dimankaku fin don tawdon alkharama teddungal dum foko barka Allah sadaka be mom e tore yumma mom hadisi maji mal malti woni umi deji woni fala kundu ku wakkama yaaja kundu gil waddama woni tinde tasande woni koyde kebeje wonda bala butuji sokama dambude nguluji sotama ko mama soroji mom landetano sihiri masi weti de mama soro mom de be yahuno be fottoyi e keferon wo gorko tawdo lan wo ala hotali wo gorko momi tawi wo ala hotali wo fotti hande e min garto ma on be piri iu jango bimbi ha jango bimbi be sedali be kulondiri be tottindiri be piri andugo modibe ko de nyandem mama soro mom wi si allah on yamiranno mi tajano kefero kunte tati ko de nyandem woni ngala ngal uddi ngala karangal henti woni tinde tasande woni koyde kebeje wonde mo debutuji sokama dambude nguluji sottama ko de nyandem mama soro mom wi si allah on yamiranno mi tajano kefero kunte tati ko de nyandem woni ngala ngal uddi ngala karangal henti woni tinde tasande woni majimal malti woni umi deji woni fada gunduku wakama yaaje kundugil waddama ko de nyandem mama soro mom jogino rabbul samawati wa ma fil ardi on bay kefero yidum woyo mama soro mom habbo mo ber ko dañor gangal yaata e leydi dubi wulure ko de nyandem mama soro mom wi ala mi wata ma bade lu fow ko de nyandem kefero yiltati o ndari kaje bade jeddi kaydi ka bobe jeddi luluji makko bere jeddi o dum o sayo dekki imo jogi pepuru bewndu bondu sadi sunna e farilla wada ngari balil mama soro mom de ngari balil be witti kafa kan feri hirke den feri puccungu dere fetre sara dere e duniye be witti kafa kan tawi yiya cho moddali de la sala beron dak tabalde baba goto mu wete amral mu'minina be adi be jambi kebali sakiti be jambi kebali dimbobe leedi baba goddo mo leedi baamu dimbe taake sabu no fin non tawdon ciuchal fin non tawdon dokkal fin non tawdon dimankaku fin non tawdon alkhama teddungal dum ko war ke sadaka bemmon e tore yumma mon sabu sinene bantaki baba biddo halay ka fala nodda sonnaajo ma bimbi subaka on no toro ma hu biddo mo hebi wo ko huubemo e huttemo e buinam subanto dommo e bantemo subuinommo o datta ko nene makko nodda sonnaajo ma bimbi subaka on no toro ma yo biddo mo hebi wo ko yowo dolle e yowtawo dolle ko garo toro ma yata hunde o gaynata gawlo wu ganta ko dum hanta gelli bare jombare ko tagga kon nodda sonnaajo ma bimbi subaka on no toro ma na o jibena gela be selike be sentike pare taabe banne julle ko ne dabanta biddo wejje tegatal dewte guril ko ne dabanta biddo jenta ne ka kari makata ko ne dabanta biddo hala mai hala batungu ko ne dabanta biddo sinene giddim baba giddi ko fatti ko furgare suudu dikere jelawi jilli bingil fetti don fa be nene wari baba ko bay baba no jani si walte hore nene biddo be tedon tawete holletake lutete habbe take gawla son kale dum jeli son kale dum handi tagelli bare jombare ko tagga kon be wi malakun ala na en min malikun ka jawle men salasatan kona tati kay de fele de lado sakki den e ko so den jonci borde den e ko nyami de redu men si yawti ko fille ben ko dum kari halayno ko dum kari huwayno si karru do dum wattano hande ko do kari wali ben allazina be yimbe yabu khaluna wudube wo yam redana sala be yimbe ibe yamira be yimbe bil bukhule wudendi wolan tulay ala e bakilu wo ku
gudde Allah rewi en guddo wo Ali Fong ibe bel fulure bondi banko Badjour Hamani ko di bere men deji Allah Allah hudi guddo mo almami Abdul mo almami Sori Mawdo mo ba demba mo kare mo ko alfa ci puccu lutina wajju o jonna gawla makko be jetta mo ko maker tayne makko tun sakko fere muta hakuna ibe makko ibe makko arno nyalande tay ko saygu sali balla dibin alfa Ibrahima alfa Ibrahima dibin alfa Dramani koying tombal balbe be wuruna wuri denni ci puccu no lutina wajju o jonna gawla makko be jetta mo ko maker tayne makko tunu sakko fere muta hakuna ibe makko e aybe makko mojjini mi halama baytulabe kuddal rewali mi salmina mako babe futa jallo mi salmina do mojjini mi halama wa baytulahi mo kuddal rewali yo Allah hinno yafo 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 dabe yafa ben wete Alhaji Ousmane Sallouwa hadi simen yawti ka mabbe meden holi men holta simeden wela men jettina hude sayre simeden billiji fajjama wado joli baytulahi mo kuddal rewali sabunar no nyalande tay ko baytulahi mo kuddal rewali baydu minan nari garibu minan zannati gadi men jambi kebani sakiti ben jambi kebani inna laminu holabe bayna laminu holabe e hakunde holabe no wete no Alhaji Ibrahima Sankare la seydi ayata jallo yo Allah hinno be yafo yafo dabe yafa be baytulabe kuddal rewali arno e nyalande tay bojji mi halama ko jeewata salam mo ronda ak tabalde baba goto mum melen salmina mo jimi halama wono badi ko jallo melen salmina do mo jimi halama wono ama jogo jall e ama jogo bari melen salmina do mo jimi halama mo jibe radio mo jimi halama e mamu melen salmina do bay mi halama wiete bala kuyate bay wona ma mo jimi halama wiete bala kuyate sabu wona ma ni ka jamba tutula bannan ka pari long nga dakar long nga faransi long nga amerique long nga alman long nga makka long jeral wala ka sabedi kay bara men belong imi jeral long inete lewodi meden salmina don wiete kande Oumarou Touré na o soso yo ka mori c'est muna c'est ça c'est muna kankira bele bele nyembe bi sa ko bu yalangi khutubi lambiyayi gina karangi khadi mangeto famme alo ko abri nene abarka to alo male abin jalo kola yo Allah bantu fi radio jidin yo Allah bantu fi radio jidin yo Allah wadu barki e mon yo Allah wadu barki e mon Allah ronki ngay be ben Allah tagano fewju fi men yo Allah bantu fi Fouta Diallo yo Allah bantu fi lagine yo Allah butti berde bibbe lagine ben yo Allah dande ngere hor leydi mending yo Allah butti ngere berde jamaa yo Allah dande hege hersa yo Allah dande hege e hersa hege hersa yo Allah junu dobi mojina battane yo Allah ko re yala yetta yo Allah dande mula mawla yo Allah dande nyaaw e nyaawrede yo Allah dande nyaaw bonu sellata yo Allah dande mbasal dina e basal jawdi e basal bonugal dina Allah ye yurumondir Allah fotti bibbe lagine ben Allah fotti bibbe lagine ben Allah wad barke bibbe lagine ben yo Allah bantu fi me ganna e laakhara Allah ta laakhara boniren Allah ta laakhara boniren yo Allah ko renka falden yo Allah dando en ka hulden yo Allah okko en buttu yo Allah en jogondir Allah en yurumondir Allah potti nangen konnagu e hasidaku yo Allah bandindir en Allah en weldu Allah ya dande hasondir gol kala yo Allah yurbe bayla nabijo yo Allah wadu barke mawbe membe yo Allah beedu barke bibbe membe yo Allah ta laakhara boniren mojjere ko nena laakhara yo Allah ko kida bibbe julbe ben fow worode ko nena laakhara yo Allah dande na bibbe julbe ben fow yo Allah dande hege e hersa yo Allah okore yala yetta yo Allah dande hula mawla barki Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhiratan hasanatan wa qina azaban nari wa qina azaba sirate barki nasruji Allah din barki nasru minallahi wa fatun qaribun wa basirul mu'minina Allahumma rabbi salli ala Muhammad.